weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma fedde sukaɓe heblo afrique weltare ayawo tv takusani yoni ha to ngorel dana mayo galle alsan amadou mbodj ko on takusani yoni toon to gurel boubou galle cama mamadou idi takusani yoni ha to mbaño mbocci galle lo ousmane ko on takusani yoni ha toon to galle cheikh ndiaye to ndorobos ko on takusan yoni ha toon to moƴƴeri galle dia bayla en jeeya e gartendi kaɓruji maɓɓe e nden hono mauritanie horejo leydi mauritanie mohamed cheikh el ghazawani jaɓɓima taw ko pdg mo fo saoudien taw ko fatti hoto ƴilletagol e wonɗen golle to leydi hono sénégal jonde wonde jooɗa toon kay jooɗima toon e gardugol mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye e mbawi hol toɗɗade kay taw kadi wonɓe ɓen beltoriji koɗo keesi min jaa toon to Mali Burkina Faso Guinée Conakry Tchad to jolam jaɓeri min jaa ha toon to leydi France leyɗele dendude Amérique Colombie Israël kañum e Gaza to nate ɓosoje to ko Saydou Aboubacar Sey Boborbol kanko ɗo e haalirde nde ko Assane Oumar Mbodj mo Sara Ndogo hara goɗɗe joni joni min jaño e kabriji salade aadi ɓuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare tv ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo balawala tanwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo no safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe soɓade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe e leece kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani on godduɗe prostate hay sino prostate ma koko ɓunno ala ko heddi so wonano opéré on jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga urjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajoɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga urjinneji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andine dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkude mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko labɗo reedu kommalaɗo woni konni wiide sanne mbadden danɗo faade makko an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keeceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
sayidi jokkondirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma jengan hoore maɗa kala ko gorelte safata kala so tawi ko tongode gorelte jiɗɗa hebde gonda koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonda koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonda koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 880 71 02 so tawi non gonda koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fota Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara ɓoltan woni muɗuma Kettude kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh hettiyankoɓe weltade Ayaw TV ko min ngari addana mon computer mon e ɗemgal Pulaar e ñalawma hannde o nasande 17 lewru silto ujunaji 2025 no mbiɗon e gartidi hono kabaruji men hoorejo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani wawi hono jaɓɓade ñande talatare 16 lewru ndu gonɗen ɗu toon to galle lamrugo to délégation ko fati noon e royaume Arabie Saoudite taw ko de développement donc e ngal ɗon hono pottinegal hono PDG mo taw fond saoudien développement waɗi noon haalande mum e fande kadi e jayde taw ko wonande ɗon to leydi hono Mauritanie woni agence mauritanienne d'information e nder ndiɗon mbaadi o wawi hollude kay pottel makko hakkude kanko e mawɗo leydi ndi o wawi waɗde ndemo taw kadi ko weltare mawde kay e wadde kadi ɗiɗo projet ji baɗɗi fayida no feewi wonande leydi hono Arabie Saoudite fade e leydi hono Mauritanie e fati toon ko batte taw ko énergie ha fati noon ko fatte ndema fate ɗin laabi hani e jangde ɗum noon o wawi wiide wonde kadi omo jogui wono welamma kadi mawɗo ndew kadi e tawtora kadi ko hayre taw kadi ko afede wonande kay taw ko hôpital Royal Salman Ben Abdel Aziz waɗa ɗum noon taw ko Saoud ɗum ko ɗin liggueyaji noon ma nduumo fodde lebbi 17 ɗum noon o wi wonde taw kadi ko gouvernement walla hakkude jokkodiral leydi Mauritanie e leydi hono Arabie Saoudite partenariat o duumima ma won duuɓi 45 hen taw 32 taw ko projet taw ko programme oji eɓɓali mbawi hono waɗede taw kadi ko finance uji ɗi mbaɗaɗi ɗi copreje ɗe mbaɗaɗe hende ma won kadi temedde 6 taw ko million kalis taw kadi ko dollar ɗo ko to gorgol ene wayno dey taw kadi ko toɓo ari toon toɓo taw ko heew ko wondude kadi ko kendu wawi hono wadde bonnude toon no feewi noon e wonande kay ɓen jibinande commune taw kadi ko mel zem taw ko Téchit taw ko wonande ko département mo Mongel taw ko wilaya taw woni ko diwan gorgol ɗum noon ene wayno dey gueɗe kewɗe mbawi hono bonde toon no feewi nde wonande kadi hoɗɓe toon to Uday Chérek ɗiɗoɓo taw kadi ko mo mbiyata kono Tabarak Zeyna taw ko on noddirte noon ɗum no wawi wono gueɗe kewɗe mbawi kadi taw kadi kono bonde toon no feewi to diwan kono Barakna jeen ha to falde kono ɓogge jeen to jullom ene wayno taw kadi ko bongo so wawi hono yuɓɓinde toon taw kadi ko tournoi mo ganduɗa hoorema taw ko sukaɓe ko rewɓe taw ko ɓen petta toon taw kadi ko fuu ko koyngel ɗum noon wonande kay taw kadi ko guure hono tati taw kadi tawtori e jullom ɓe goni taw kadi ko kulupaji fono annama hono nayyi ni mbawi hono yuɓɓinde toon ñande talatare ɓe mbawi hettade ɗo joni joni taw kadi ko bongo sow e ballal Mbocci Oumar Baba ɗum noon men kettoɓe joni joni
Mbocumar Baba ko noon tigi no mbiɗa ni ko hanki ki hiide le 16 septembre woni wonno ouverture tournoi féminin intervillage taw ko ɗo e cuuɗi men Djillom eyi hanki fottitanno ko équipe mo sinim e équipe ƴellitare e match o noon machallah rewi lawol waɗi 2-1 pour sinim et 1 pour ƴellitare e dañi tawtorede ɗum président de la ligue régionale e yantude vice présidente Aïdis et inspecteur de la jeunesse et ancien député mo Bogué chef de village Djillom Sow Mokhtar Aliou et d'autres personnes non machallah dendagal bandiraɓe tawtorno ɗum Allah jaram ɓe jaram e kadi tournoi o hay hunde waɗani ɗum sowona yidde weltinde sukaɓe kadi yidde ƴellidde football banggue rewɓe nde tawno football wona fijirde hande ko meccal e nder tournoi noon eɗen jadiji hen jertingol ko fati e simmeji walla ko fati e jaram les dangers liés à la drogue e tournoi ene ɗo ɗum walla ene parena ɗum hono maire meɗen maire Ba Adam maire de la commune de Bogué e o kadi teddinɗa tournoi ne rutte hen teddungal rewɓe ɗiɗo dariɓe ha tiiɗi kadi heɓtinaɓe banggue football woni madame Accalam to Bogué e madame Houley Dibo to Gurel Boubou e nder tournoi noon ne tawi équipe aji 4 équipe ƴellitare FSD yantude AFC Sinim e FC Gurel Boubou Karel e FC Ngorel noon calminama on juurama ɗum noon Mbocumar Baba Allah jarama jarama ngal ɗo jottugal ngal mbanduɗa kadi e bongo sow ɗum noon en mbiya woɗo jokke golle ko an uddi kumpital men e ɗemgal pular ɗo e nder leydi hono Mauritanie paɗen ko leydi hono Sénégal toon leydi hono Sénégal ene wayno jonde wawde joɗade toon joɗima toon ko fati kadi e batu jagorde e gardugol mawɗo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye o wawi noon tawde ko yuɓɓinde hono jonde ñande 17 lewru silto ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi batu ngu noon wawi hono rewde kono lawol batu jagorɗo ngel o wawi noon kadi e toɗɗade wona eɗen taw kadi ko yimɓe kam taw kadi ko ɓen wonande kay ko fatti kadi hono Amadou Lamine Sy ɗum noon ko tawde ko conseiller taw kadi ko organisation taw ko classe exceptionnel ko fatti noon e oɗon banggue ko kanko de waɗa taw ko directeur général taw ko bureau taw ko organisation taw kadi taw ko méthode woni BOM o wawi kadi kono ko lomtade ko oɗo biyete woni Ibrahima Ndiaye so tawi noon koto batte kono jaggal ko énergie pétrole kañum ede min ɗum noon ko Adama Faye taw kadi ko gestionnaire kadi wawi nomede président ko conseil administration taw kadi ko fati kadi e société africaine taw kadi raffinage woni sar e El Hadj Mamour Sako kanko noma président taw ko conseil taw ko de surveillance de l'alliance ko fati e économie woni faggudu wawi kadi kono wadde kadi wonɗede gueɗe ko fati kono énergie kanko waɗi lomti ko oɗo biyeteɗo on taw kadi ko Baga Dourou Kaba so tawi noon koto banggue wonde banggue hono enseignement supérieur wonande kadi e witto kañum kadi e ƴellitagol oɗon ko Saliou Abdoulaye Ngom ko administrateur civil wawi hono waɗede taw directeur administration générale kañum e équipement so tawi ko jagordu ko fatti hono enseignement taw ko supérieur e witto kañum e taw kadi ko ƴellitagol o wawi kadi ko lomtade ko oɗo biyeteɗo hono layti hono Mbengue so tawi noon ko jawgal ko fatti kadi industrie kañum e commerce ko Alpha Thiam taw kadi ko juriste ko expert kadi kadi ko kanko de ko fatti noon e gueɗe management e ressources taw ko humaine wawi hono waɗede directeur général taw ko agence mo développement taw kadi ko encadrement des petites et moyennes entreprises ko ɗum o waɗa toon so tawi noon ko jawgal ko fatti kono pinal kañum e ñeñal ɗum noon kadi e banggugol ɗum noon ko Seck Dieng taw ko jogui ko
diplôme takade ko doctorat takade ko histoire moderne kadi kota par kanko wawa la directeur général takade ko fond mo développement takade culture urbaine et des industries créatives to tawi non kanko dey lumti o do beredo Cheikh Ndiaye so tawi non ko odo beredo Jean takade ko berowa ono bokum kadi ko professeur way hono no men takade ko secrétaire général fond développement takade des cultures urbaines kanyum industrie créative way ko lomtade ko madame Khady Diatou Ndoy so tawi non ko jagogal ko fatte kadi e jangde e dum non ko o do be hono Saliou Ndiaye ko professeur tawade ko jogi kadi ko doctorat mako science physique o way hono toddede yo mon directeur taw enseignement moyen secondaire général tawde o wawi kadi ko lomtade ko o do betedo kadi ko madame Fatima Ba Diallo so tawi non ko Aliou Faye ko professeur enseignement secondaire way hono nomede kanyumne hono directeur taw institut national éducation et formation des jeunes aveugle woni ben wumbe o way kadi lomtade ko Youssouf Faye secrétaire état do ko sara premier hono ministre taw ko toppide ko fatte jokkondiral kanyum e des institutions kanko jogi kongol lamu o do koy ko Rose to ko Marie Rose Khady Fatou Faye ko on tigi hono noma ton so hande ko to leydi hono Sénégal ene wayno hono laana jolluno ka fodde temedere e sappo e ɗiɗi taw ko ɓen yinoɓe ɗannade ɗannode hono suudoyde wawi hono kadi oɗo yira toon e ballal on biyeɗo hono Moussa Ndiaye ɗum ɗo ko kan tigi laana wawi kadi hono jaggede e toon wonno ko jane talatare sappo e jeegom lewru ndu gonɗen ndu min jaaha toon to Madina Gounass wuuro teddugo taw to Amadou Samba Lo ɗum noon e dental lycée naɓe arnoɓe toon e duwaw cankugol oɗo biyeteɗo hono ceerno hono baro mo ceerno Seydou Hamad ko ɓen tigi garɗon toon min ketton joni joni Amadou Samba Lo o wawa artande men e oɗon taw kadi ko ziyara moɓe garɗo toon e duwonade hono ɓesgu ceerno. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alassane Oumar Mbodj mi saminima kadi mi jurimama mi samini dendagal bandiraɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe anndinma Alassane Oumar Mbodj kabruji men ɗo en nder wuuro tittongo Madina Gounass dental men dental luxe bo gorgol jettima ɗo en nder wuuro tittongo Madina Gounass ngam arde duwaw on goto e seere me dentagal duttinoɗo e ñalawma talata o biyeteɗo Ceerno Baro mo ceerno Seydou Hamad ruttimo jomi ko ñe talata nde o wirnama alarba hanki o e gardugol ceerno Bachir ceerno yemlor ceerno dendagal juɗɗo kala mbawi dusdemo ñande kadi ko saaha tisbar neti ko wirna kanko on Ceerno Baro mo ceerno Seydou Hamad dental luxeɓe ɗe gandi kanko Ceerno Baro duttiɗo o janggi toon luxeɓe ko no fewi dendagal gueɗe keeɗo janggi kotto luxeɓe o janggi e seere me luxeɓe ɗo kamɓe noon ɓe koddi ko adi ɗum foof gaga jaggude mo toon to luxeɓe koɓe koreji koɓe bandiraɓe koɓe ƴiƴam saabu jinnaɓe e jinnaɓe ceerno kam fof koɓe gotum ɓe koddiri hen ndeɓe gimmi toon luxeɓe arde ga haytana goto hay caɗele goto ɓe keɓade banggue labɓe ko nandi hen ndeɓe garta nde ɓe gonde sunare ko nden on ko goto jinna maɓɓe rutti kono kadi ɗum jetti ɓe jindira ceerno ɓe kabodira ceerno ɓe gawonni ɓe weltare no fewi wonni ko ɓeydare no fewi nde on aduna ko yatan mboɗen ara kamɓe kadi dental luxeɓe koddiri hay tonde galle ceerno tonde luxeɓe to bandiraɓe kala ene gara duwawa sikkandi ko toon ni ɗum waɗi nde on duttiɗo ko toon anda ene anda toon no fewji ɓe koddiri hay dental men tonde nokshot ɓene koyemen nayi lawol ngara arde duwondirde ceerno duude dental duude dental juɓɓe kala nde wonno aduna ko ni tan wona mawni yaaha ala ko gayni yaaha ko musi won Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounass feeɗo Weltare TV weltare ɓe fulondirinma Alassane Oumar Mbodj. Amadou Samba Lo Allah jarama a jarama ene mbiya tan yo Allah yurmomo yaafomo harnomo aljanna kanko e mabɓe julɓe kala ɓeɗo kañum arɓe duwaw kadi nde Allah kaddi hono kadi windantaɓe hono baraji kadi so hay janadi koni woni aduna ha aduna yimɓeɓe hono gasa ko an addi computal men de e ɗemgal pulaar to leydi hono Sénégal paɗa ko leydi hono Mali to nde wayno hono tawde coordonnateur gonɗo toon ko fatti kadi juɓɓudi Nations Unies to leydi hono Mali Kassim Diaye wawi hono jaɓɓe toon to jagorgal mabɓe kadi hono jaggat toon ene wayno taw ko Abdoulaye hono Mayga ñande talata sappo e jeegom lewru surtout ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ngalɗon potal noon waɗinimo welama no fewi kanko oɗo Diagne e wonande to leydi hono Mali caggal kay nde ɓe dokki hono bellitare ha wawi wadde hono golle makko no hannirta ndi ɗum noon amo yetta amo jara taw kadi ko leydi hono Mali ndi caggal kay nde jokkodire makko wallodire makko ha kadi gueɗe ɗe mbawi hono yarude no fotti hono yarude dayiti ni taw koye deƴƴal e nuɗɗal e peeɓal toon to Burkina
Burkina Faso tonde ene wayno Julius hono tawko ko Madabio ko horejo leydi hono Sierra Leone o yillima ton to leydi hono Burkina Faso ko kanko non ardi fedde CEDEAO o wi non Burkina Faso leydi hono Mali leydi hono Niger hayso jalti ndiɗo juɓɓudi CEDEAO itara kay aɗa poti kono jokkodirede ngam liggodirede madde kay aɓe ballodira maɓɓe e ndenka e deƴƴal wonande kay hono dongre takode kono Afrique nde ha wawa kadi wawde huno hisde e tanaji kay baɗoji e kala saaha Guinée Conakry toon de ko campagne maɓɓe électoral ko fate référendum maɓɓe constitutionnel maɓɓe ene wayno noyi luumo jarroɓe ko gasi ha laaɓi ñande alkamisare 17 lewru silto 2025 ɗum noon ko ñande alatare garoɗo o 26 lewru silto ɗum noon ɓe mbawata kay yuɓɓinde taw kadi ko référendum maɓɓe maɓe mbaɗata o fodde noon million ngaji 6 piccal 7 ɓen wotoɓe ma jaltu kay ɓeyate ko eyi walla ala ɗum noon ko ene fada e maɓɓe e wonande kay e ɗum ɗon kono noon ene wayno dey e oɗo taw kadi ko fatti noon caggal noon référendum o ene wayno de ko duuɓi 4 caggal kay follu no ɓe waɗi to ko général Mamadou Doumbouya ɗum no folluno ara e laamu goma joni huddu nayi to ko Alpha Condé o wonno kadi guuɗo ɗum noon ko ɗum tigui ɓe goni e wadde mate kay aɓe mbawa kadi kono memtade walla ni eyi walla ala to cadde ene wayno dey toon ko ñande alarbare 17 lewru silto 2025 cuuɗi maɓɓe ɗi kay taw kadi ko ɗiɗi ɗi foof goni kay koye yidde ƴewde kay ko memtade dosgal holoride maɓɓe nde tawno wonde kamɓe aɓe jiiɗi kay wawde kadi waylude wona ɓen dosɗe gam wallude hoorejo leydi ndi ɗum fonno ko wonde ko duuɓi 5 e gangonarde joni noon ɓe jiiɗi wattude ɗum ko duuɓi 7 te on kadi ene daña no joɗiri hen tigui rigui ɗum noon ko ɗum kay ɓe mbaddata toon e leydi taw kadi ko cadda ene wayno to jolam jaɓeri ko toon paɗen leydi hono Fraysi ene wayno de oɗo saaha kamɓe aɓe jogui caɗele chef ko grève uji maɓɓe ɗi addani noon ono radio RFI jogade hono caɗele kay e wadde kadi tottude habaruji ɗi no hannirta dayitini ko ɗen caɗele ɗe gondi toon to leyɗele dendude Amérique policier ji 3 mbawi hurta toon e jomumen tan taw ko grève aji kadi wono banno toon wonde kadi won ɓen kadi ɗiɗo mbawi hono birtu toon to péninsule Vani ene wayno noon ko taw ko on taw ko neɗɗo goto kadi udditi jeyli toon wonno ko ñande talatal 17 lewru silto 2025 ɗum noon waɗi toon caɗele no fewi to banggue toon to leyɗele hon dendude Amérique to tatto e ɓen mbawi hono birtude hen taw ko gañanɗe musɗe no fewi oɗon taw koto baɗɗo ngal ɗon baɗɗo ngal kañumne e wawi kadi kono taw ko ruttade hen e jomum wonande kay no oɗo chef taw ko police mo oɗon état to banggue funnague hono leyɗele dendude Amérique no wiiri ni wi noon e ngal ɗon kadi jalodiral hono agent uji 5 e ɗum taw ko force de l'ordre o e mbawi kadi kono gañade hen e ɗum ɗo o tato kadi e mabɓe kadi e mbawi kadi kono hen ruttade e jomum taw kadi koye ngal ɗon pelɓodiral toon to Colombie commandant taw kadi ko Francisco Adesibist ko wi mabɓe kadi jokku wadde kadi e wonɗen gueɗe fedde kadi haɓade ɓen taw kadi ko fedde wonde toon e kadi en etta kadi drogue ene nanna toon ɗum no maɓe kaɓa ɗum no fewi hay sino ni leyɗele dendude Amérique hono ballani ɓe kamɓe ko maɓe jokku haare maɓɓe gam kay yaltinde toon taw kadi ɓen taw kodi ko hunikoɓe e taw kadi ko wadde kadi e ɗen kadi e gueɗe kadi ɓurɗe foof bonde no fewi toon to ene wayno kono Israël commission taw kadi ko keeriɗo mo ONU taw kadi ko holliti taw kadi ko hoorejo leydi hono taw kadi ko Isaac taw ko Herzog kañum e gardiɗo taw kadi ko jagorɗe Benjamin Netanyahu kamɓe de goni kadi ɓe mbaɗi toon taw kadi ko génocide mawɗo toon to Gaza ene wayno Gaza commission européenne wawi kadi wawde kadi wiide wonde ene waɗa ñande alarbade 17 lewru silto 2025 taw kadi ko taxuji taw ko fatti produit ji israélien taw ko ittore toon to union européenne ɓe mbawa kadi wadde ɗum gam haɓade ɓe kamɓe tan ko taw gouvernement Benjamin Netanyahu ɗum noon wawi kadi bayyin ɗum ko chef tawde diplomatie mo union européenne taw ko kaja kalas ɗum noon o wi wonde alay saago ɗum waɗe mate kadi ɓen ene mbawa change position mo goni o ɗum noon ko ɗum woni darde mabɓe kamɓe union européenne e mbawa kadi wadde ɗum leydi wona Israël e kadi e projet ji mum e wonde ɗiɗo campagne uji mabɓe waɗata e warde toon to banda Gaza ɗum noon alay saago kamɓene ɓe ƴetta ɗum hono peeje taw kadi ko moƴƴe no fewi gam kay wawde kay riwtude koɓe mbaɗata ko
bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettotoɓe radio ɗum weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama fedde sukaɓe heblo afrique to leydi hono sénégal madina toon to wuuro teddungo ko Amadou Samba Lo so tawi noon ko fatti e nate ɓosoje ɗe ko Saydou Abouba to Liksey ba ono gurgol so tawi noon ko ɗo e haalirde nde ko Alassane Oumar Mbocco gorko mo Sandogo yo jaam jogomi jogomo.